الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، سكرا من جولنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله إن جوكان جنجير ميدن إن دندو آياري de capai jego capai joy kai capai joy e jeenay to en toɓɓi alif lam mim bo capai joy e jeetati umortone ni wayde sasqa musa li qawmihi en ɗon nder maare en ɗon nder qissa maare sey wakkati jokki en amma jonta en jokka nder qissa man mana en ɗon nder qissa maare en gurtaki nde kayren amma na fuɗɗode maare ngam en jangino fuɗɗode kan ɗuɗɗum ma to en nde qissa ha gonnoɗen to ton jokketen to Allah muyi to ni o wi nder qissa man o wiya annabi Musa yimɓe makko umrimo o toranoɓe ndiyam o tori Allah jaabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kanko bo Allah on umrimo o torano yimɓe. Allah wi wastaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minati, ɗaɓɓitan hoore maɗa yafuye, ɗaɓɓitan mumine worɓe yafuye be mumine rewɓe. To ɗum umroye daga Allah, to annabijo bo o ɗaɓɓitani en yafuye man. Istaghfara lana bi amrin min Allahi, o ɗaɓɓitani en yafuye amma be umrore Allah. Wa haysu anna Musa ustujiba lahu bi amrin min qawmihi fa an yustajaba li Muhammadin alladhi da'a bi amrin min Allah tabaraka wa ta'ala aqwa wa arja. Annabi Musa nde o tori Allah umrore yimɓe makko umri mo toro Allah, o tori bo Allah bo jaabi. To asenen kam annabi sallallahu alaihi wasallam toraniɗo en be umrore Allah na umrore mako na bo umrore yimɓe mako. Allah on umri o torano en, to ɗo kan andi torde mako ɓuri semboɗuki ɓuri bo tammaneki jabaki. Qulna falana raja'un kabirun, en ɗon mari tammude mawde ya bi kawnillahi amara nabiyahu an yad'u Allah lana wa yastaghfira lana. Laataki meɗen Allah on umri annabijo mako sallallahu alaihi wasallam o torano en, nden bo o umri annabijo bo ɗaɓɓitana en yafuye. Ta sai en ɗon mari tammude wonde ha Allah fakat Allah yafoto en ngam barka du'a annabijo aɗanen ka be istighfaru. Jomirawo kulu washrabu min rizqillahi, ñaame jare hinna e risku Allah. Amarahum an yakulu aklan mullaqan, Allah umri yimɓe bani Israila ɓe ñaama ko Allah waɗani ɓe ɗo ñamdundu ko ɓe mari haaje fu. Wa yashrabu shurban mullaqan, ɓe jara bo jaram wala faddego, mana wala jaram haɗa wala ko ɓe kaɗa yarugo. Wa hadha yahmiluhum ala al-inbisadi wa tawassu'i al-mu'addi ila al-fasadi. To kanjum goɗɗo to wiyama yahu ñaamu ko ɗume ko marɗa haaje fu, yaru ko marɗa haaje fu, to ɗo foɗay to misali sey fo waɗanamo wato nango belɗum be hoyende, sey fo waɗanamo ha o yaha o waɗa kugal ngal geddel. Kanjum sey Allah yiɓe to wala ta'asaw fil ardi mufsidina, ta ngaɗe bononda ha leddi, mana na on accama o ñamon ko ɗume mbi on kala haramun fu on ñamay, dagi ɗum Allah dettini. Kulu washrabu wala ta'asaw, ñaame jare amma ta ngaɗe bononda, mufsidina marratan ukra. Kulu washrabu wala tusrifu, aya ngo kam wala ɗo wiya ñaame jare ta njofte, innahu la yuhibbul musrifina. Allah yiɗa waɗoɓe bononda ko ha ñamdu, aɗon mari ñamdu a hoota waɗa ka halkugondu na nokkure handunde, to ɗum tabziru Allah yiɗa iri man. Kama anna Musa bani Israila ɗalaba li qawmihi wa hum banu Israila as-suqya. Bono annabi Musa bani Israila go bono o torani yimɓe mako o ɗaɓɓitani ɓe, kamɓe wiyete banu Israila, o ɗaɓɓitani ɓe Allah hokkaɓe ko ɓe jara. Fanfajarat min al-hajari 12 aynan, nden ɓe keɓi ɓulduɗe 12 ha hayre ha tafare. Kadhalika Musa ruhu fi kulli insani yallubu suqya li qawmihi. Musa biyeteɗo Musa mo ruhu, mana ruhu ɓi adama na nafsu mako ba, ruhu gonɗum nder kala ɓi adama fu kanjum won ɗum ɗaɓɓita asuqya li qawmihi, ɗum yarna yimɓe ruhu man. Yimɓe وهم الحواس الخمس الظاهرة والحواس الخمس الباطنة والنفس والقلب 12 حسا. يوا kanko waɗo ɗaɓɓita kanjum wonta nanɗe, giiɗe, honduko, pofle, yowa juuɗe e kosɗe.
anje wiyata ka hawasul kamsu bango ɗiɗi, sai bo hawasul kamsu cuuɗi ɗiɗi hanji ma ɗi joyi, sai nafsu sai qalbu to ɗi kawti sappo e ɗiɗi isna ashara hissan hassan kai. falamma daraba hajara wujudil abdi bi asa la ilaha illallah, hanko jeyaɗo nde o fii tafare wodende jeyaɗo, mana jeyaɗo to hooti tafare maako faddindemo sendimo be jomiko, o firinde be sawru wiyetendu la ilaha illallahu, in fajarat isnata ashara aynan, so heɓi hankoma ɓolduɗe sappo e ɗiɗi gurti. gaɗa lima kullu nasin mashrabahum, kala kadin tergal fu andi ha to yarirta. mashrabu nafsi al ibadatu wal mujahadatu, yardude nafsu ɗuɗɗingo ibada e tiɗugo. wo mashrabul qalbi al khawfu war raja'u, yardude ɓernde kayre wiyete hulugo Allah be tammago hinna e Allah. wo mashrabul aqli al qabdu wal basdu, yardude hakkilo kayre wiyete qabdu e basdu, mana hoyede jalala e jamala. wo mashrabul ruhi mushahadatul jamali wal jalali, yardude ruhu kayre woni yi'ugo jamala Allah be jalala Allah. wo mashrabu sirri al unsu wal haibatu, yardude sirru bi adama kayre wiyete yewtinaki Allah e yi'ugo tilmedam Allah. fasaqahum rabbuhum sharaban dahuran, kanjum sai jomi ɓe yarni ɓe jaram laɓɗam sheniɗam. kulu washrabu min rizqillahi, Allah ɗon umra bano umri yimɓe annabi Musa, njare jaram boɗɗam daga risku Allah. to terɗe ɓi adama bo Allah ɗo wiya ɗe onon ma nda mi hokki on daɗi to njare. wala tasaw fil ardi mufsidina birruju ila shahawati nafsi, ta ngaɗe bononda ha leddi loroɗon ɓawo Allah andini on hoore muɗum, on laatake on jeyaɓe Allah, on timmuɓe. nden fayin goɗɗo ɓawo o waɗi askaru o andi Allah, oɗon rewa Allah, o loro hota shahawatu nafsi ɗi yonki mako mari suuno, ha wa mukhalafatil amri waɗa kalutugo umrore Allah. Musa daraba hajaran, annabi Musa o fi hayre tafare, fanfajarat minhu isnata asharata aynan, ɓolduɗe sappo e ɗiɗi gurtake ha mare. walakin angrabu minhu, ko ɓuri ɗum koɗakol konni ɗum ɓuri ɗum ma arana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗum ko annabijo holli en. li anna infijara ma'i min alhijarati rubama shuhida fi bari al amakini, ndiyam tafare nde seka ndiyam ɗon rufa, ɗum kanna ɗum ɗon heewi, ɗum ɗon yi'e ay no koronde a tawa tafare sai ndiyam waɗa ka ɓulugo nder mare, ɗon waɗa to nihi ha nokkuje goɗɗe. wannabiyu sallallahu alaihi wasallama naba al ma'u min bayni asabihi sharifati, amma annabijo nde ɓe ɗaɓɓiti o yarna ɓe, kanko na tafare o fi, tafare kanani on hunde marde ndiyam, a kooli ma ko waɗi sai ndiyam waɗi ka ilugo hakkunde kooli man. to kooli ɓi adama bone koni nder maji kayna ndiyam e ɗum ƴiƴamay, amma ndiyam laɓɗam tal waɗi ka wurtago. wa hadha ma shuhida qaddu, irin ɗum kam meeɗa yi'ego sai ha annabijo man sallallahu alaihi wasallam. hadhihi sunnatul istisqa'i, ɗum kanjum wiyete sunna ɗaɓɓutugo ndiyam to yimɓe ɗon ɗama, o bo hokkere heɓi yimɓe, mana gese ɗon jora, dabbaji ndelli ko jara be ko nyama ngam hokkere, yimɓe ndelli ko naftoro ndiyam, to sai yimɓe gurto jatoro Allah, torake Allah sai Allah wadda ndiyam sai ɗi fuɗi keɓo. baqiyatil yawma lizar'i wa lil hayawani, sunna istisqa ka lutti ha hande ha dargal bo, ngam heɓa awirleji yimɓe mboɗa, dabbaji yimɓe keɓa jamɗa ngeeɗa, awli shurbin nasi ko wa yimɓe keɓa ko jara. yakhruju al imamu wal muslimuna ma'ahu fi halati khushu'in wa tadhallulin, e limanjo to liman tawi imamu ɗo foti mbiya liman, foti bo mbiya imamu ɗo lamɗo wuro hawta be yimɓe wuro julɓe, ɓe gurto ɓe nder yankinare e holluki tosku maɓɓe ha Allah, koyo aduna salatal istisqa'i, sai ɓe jaɓe juula julde nde toraki Allah man. fa inna Allah yastajibu lahum, Allah jabantoɓe sai ɓe keɓa ndiyam, to ndiyam ɓe ndelluno ni, to je ɓe juuli julde istisqa ni, to ndiyam heɓoto inchallah. daraba Musa asugi ali qaumihi, annabi Musa o ɗaɓɓiti njaram ngam yimɓe mako, makasa muddatan dawilatan yusalli, o neeɓi oɗon juulana Allah hidde ko toro, woya ɗo oɗon toro Allah, walam yastajib lahu, Allah jabaki mo. fa qala so o wi ya rabbi innana nad'uka wa nahnu aksaru min 3,000 shaksin min as-salihina,
lihtiyaji khalqika walam tastajib lana qala lam astajib lakum li anna fikum namaman man yas'a bin namimati bayna an-nasi qala lahu ya rabbi arifni man huwa qala lahu idha araftuka iyyahu akuna misluhu akuna kamithlihi akuna namaman wa ana anqimu minhu shay'an wa umarisuhu hadha la yaliqu. To annabi Musa wurtake torake Allah neɓi kañum ɓe yimɓe ɓeɗon toro Allah ɓe jabaka sey annabi Musa wiyata ya jomirawo min ɗo fa min gaɗi ko watta yimɓe ujune 3 yimɓe 3,000 ɓe kam nde weeti fa sai min gottake min torake ma min ɗon tefa bo ndiyam ngam bo na haaje amin bo haaje tagdi maɗa bo a jabaki min Allah wi mi jabatako on ko waɗi wodi baadindirowo caka mon on ɗon mari goɗɗo marɗo baadi ɗon lura yimɓe o yaha o tawa o wiyani sei to luuri yimɓe to della oɗo waɗi mi jabatako on mi hokkata on ndiyam kanko woni jaho jaadowo mbaadi. Sei annabi Musa wiyatamo to ya jomirawo andinam ɗum moyene nder yimɓe amin ɗo. Allah wimo to mi andinima ko kanne kam mi wartimima iri mako en kam mi latake mi baadowo ay nden bo wana aqimu minhu shay'an o marisuhu to ni mi huwi iri ngal kam nin ka mi warti iri mako ay ɗo kam ɗum waɗata. To banni bada yawmin awha Allahu ila Musa anna dhalika namama mata wa janazatu inda babil masjidi de go sai Allah yimo yowwa hande kam keɓa iyende ngam baado mbino mami kalluɗo go mo salimi jabago do'a moɗon ngam mako o maayi hande ɗo o maayi bo o ireteɗo yolde julurde ɓe gaddaymo julurde ɓe ira mo ta yiɗi kefta ɗum moye yehu julurde ta yi a juldi ɓe yimɓe a yiyar mo jam. Annabi Musa sai yawni ngam heɓa jana'iza man o anda bo ɗum moye ndoye so tawi ɓe gaddi jana'iza yimɓe 17 yawwa yimɓe 17 yimɓe 70 ɓe pat ɗum juulay ɓe wakkatire gotel no heftata ɗum moye jam o hefta ɗum moye sirrullahi tabaraka wa taala ɗo hanjum wirnallo Allah to Allah hoddiri yafotomo yaremo aljanna to Allah wanginimo annabi Musa kay annabojo shari'a o wiya yimɓe ma ko wane o ɗum nammamu to wimo ɗum nammamu ko o yafa ha lahira to yimɓe fof andi o nammamu kanjum sai Allah ñokkinimo sari holla ɓe mo tan annabi Musa ma heftayimo sakko hollamo goɗɗo to banni. Wa idh qultum ya Musa ha jonta onon bani Israila shiftore wakkati mbiɗon ya an annabi Musa lan nasbira ala ɗamin wahidin nder ma kan gonɗen ko yowwa o hanka ummorde ma sai o nawa istisqade wa idh qultum sai mbiɗon ya an annabi Musa min mbawata min muña e dow ñamdu woro kadhalika banu Israila fittihi lamma mallu min alhayati qalu innahum mallu min hadha ad-da'ami alladhi yanzilu min as-sama'i wa huwa naw'un wahidun huwa al-mannu was-salwa kazzabu ma mallu min ad-da'ami innama mallu min kadhabu ma mallu min ad-da'ami innama mallu min al-hayati faqat. Wakkati yimɓe annabi Musa wakkati ɓe ɗon nder wembere nde ɓe shomi ngedam duniya man on ɓe shomi sei ɓe shafti ñamdu ndu jippoto dow asamanje ay ɗum none gotum ngam man ɗum kusel be njumri ɓe shomi ɗum ɓe peway na kanjum ɓe shomi a'a na ñamdu ɓe shomi ngedam ɗam ɓe shomi ɓe mbi faɗu lana rabbaka Musa torana min joma yukrijana shay'an o wurtana min hunde wonde mimma tumbitul ardu nde leddi funnata min bagliha huɗo maari wa qissaiha e palpali maari wa fumiha e leɗɗe maari wa adasiha e ñebbe maari wa basaliha e tinyere maari yowwa ɗi kanji nane ma ɓe tori ɓe gaddane ɗi kanji ngurdete baglu hosi kala ko mari ƴombal be ko mari genol fu qissa'u ko mari layol fu fumu leɗɗe mawɗe yowwa kareje mongoroje ko nandi be maje adasu ñebbe e nondeji muɗum basalu albasa tingere to ɓe sai annabi Musa toro Allah dada ɓe iri ɗum hanjum ɓe giɗi ñamgo
هذه الأنواع دي نونيجي التي لا تخرج إلا من الأرض هنجي هي لدي فلتا جوتا daga do asama ji itobata ali musa bi andi anna hadha la yumkinu dum kan warata ko illa idha rajau ila alqura maana habe ngoni man on billibe wurugo habe ngoni on be shomi sey mbi to jonta Allah wadana be hunde fudore ha leddi habe godi bona leddi dum do ko seje to na do sey be jippo to haja enan be jippine be acca babal garato hangal billibe na wa hadha mallabum haqiqatan dum kanjum be rabbite haqiqa kam qala lahum musa annabi musa wiyatabe atastabdiluna alladhi huwa adana billadhi huwa khairun Allah hokkon hunde urdunde kusel be jumri dengarum be on du wattana dum hokkon ko lesi dum ko tulli dum atastabdiluna alladhi huwa adana battita hunde lesde akhassa lesde billadhi huwa khairun burdunde accom burdunde jabon lesde ashrafu hunde bangide ay ta ko zona hu badalahu jabon les dum e dow e madadu bangidum qalu bila nuridu illa hadha faqat min fani tam dum tan hajami yo nyamdu min shomi do wona nyamdu e shomi be ngoni man be diggi ko de Allah tabaraka wa taala sai annabi Musa tori Allah do tori Allah faqala ta'ala sai jomra wiyata mo ya wibe to ihbiru misran to jippe kote do leddi man mana jippe daga do koseje man min al amsali nasay gureji wa inna lakum ma sa'altum ko tori don dum sai to on koti der gure ngado karemu gonen ke bondo min an nabati fungo wa nazalu sai jippe baitul maqdisi e baitul maqdisi man wuro qudus man aw ariha bo ariha fufotai qaribatun min baitul maqdisi wuro badi ngor baitul maqdisi man wa zara'u be jippi to be jabe awi farazaqahumullahu hadhihi nabatati sai Allah riski be kadi furgoji dido wasaran ma'asham sai Allah tanje ngure mabbe ila yawmina hadha hande irma jumbe ngurata waduri bar alaihim zillatu ngam lutugo Allah dum be ngadi e duddindo sai Allah yowani be mbustu azullu mbustu wal hawanu yawnare wal maskanatu talaka ko e kala ko bani Israila marifu mi heatabe jota jawdi de be mofta nasara be yahudan ko endo jawdi pat e moɓindi amma heeta ko nde hu be jabe jafta jawdi leddi ndi to be gadda be kawta be jabo e jawdi wakere ndi to be gadda be kawra fu kambe kam moftugo tan haaje mabbe to ni wal maskanatu Allah hawta be talaka ko asarul fagri ko nde be gondi e batte talaka ko wasukuni numbo talaka ko don wondi be mabbe wal kizi en bustu ko ya lazimatu lahum anjukam don lismi be ko nde aye nasarajo Allah ne ke jawdi fado mo widi ko yahudan ke wala jawdi di o waray amma tayi toggelo borni ni tayi mo hokkamo ada dalil gongen lokkamo wiamo o ka hani ballitamo bo wala ko moftay yarki Allah hawte be talaka ko e mari pat be bornata ko be nyamata ni Allah wadi be non be ngurata non be jawrata duniya be toni fa ya lazimatu lahum Allah hawte be bustu be talaka ko wa in kanu agniya ko be jente bo ko luzuma dirhamil marru lisikati boroni sulere bolintende hawtiri be kurori ndi bolinira ta bolina sulere kam na don bolina dum hawta na dum kurori kangeri ko kurori shardi bolwinta to ba andura kurori ndi hawtiri be sulere nde to non yahudu be nasara hawtiri be talaka ko esendeta be talaka ko la tara yahudiyan atawata yahudan kejo ha duniya do illa wa tara fihi asar al faqri tayi moni ay batta talaka ko amako wazillatu be mbustu wal maskanatu be talaka ko walaw kana ganiyan ko jenti do banni Allah wadi be wa ba'u be ngadabe min Allah be ngarti di be tikkere Allah ala yare ke tikkani yahudan ko en zalika darbu ko de Allah yawani be dum do بأنهم معنا بسبب أنهم قم دليلا كانوا يكفرون بآيات الله بكيف لهم كيف نحن آيات الله بدون كيف نحن آيات الله كلا آيات الله فرق كوري تادي سبي شنجا من قدر ما يكورا ويقتلون النبيين بدون برا النبوين بو نبر برن النبوين كزكريا كم بري النبي زكريا ويحيى النبي يحيى بي كفو كم بريدو بغير الحق يمتونيان دتامبو
zulman e dow toñaki. qatalul anbiya'i ɓe mbari annabo'en zulman e dow toñange. gadlul anbiya'i la yakunu illa bi ghayril haqqi. mbargo annabo'en kana barɗo annabojo fu ko warma ko andi gonga ka wala annabojo hanum ɓurdi komoye gonga to goɗɗo mbarimo kana andi hañum e hoore muɗum wawi kugal gonga. qatalu fi yawmin wahidin 70 nabiyan. ɓe meeɗi mbargo annabo'en 70 capanɗe jeeɗi ñalawmare woore. fa qama 300 min as-salihina yasjudunahum ala hadha. sey ɗum heɓi jiyaɓe Allah mana rewoɓe maɓɓe 17 ɓe mbiɓe annabo'en ni mbaron ɓe ɗo ɓe ngari ɓeɗo hoolana ɓe ɓe mbari ɓe kamɓe ma ɓe mbarino annabo'en 49 ɓe bo 300 ɓe ngari ɓeɗon haɗa ɓe tata mbarete jiyaɓe Allah annabo'en eɓe mbi ɓe kawta ɓe maɓɓe fu ɓe kawti maɓɓe fu ɓe mbari ɓe wa qataluhum aidan kamɓe ma ɓe kawta ɓe mbari ɓe. zalika ko waɗi Allah tikkani yahudu bima asaw ɓe yeddoɓe Allah ɓeɗon luuta Allah kala ko Allah wiɓe fu ɓe gaɗata. wa kanu yataduna nden ɓe ƴaggi ɓe ɓeetiɓe ɓe ƴaggiɓe tum nder ɓetare ɓe goni ɓe kota kugal bongal. yujawizuna al hadda ɓeɗon caalo kerol filma asi ha gedde Allah ɓe gedde Allah ko nde kamɓe kam kala ko yeddata Allah ha duniya ɗo wala waɗi yahudu. kala geddal kulningal ɓurdugal laatingal komoye hulaygal yahudu wawi fu fernagal waddangal ha duniya ngal waɗa ka waɗego ni ɓe goni. hadha mimma akbara Allahu an aslafihim. ɗum kanjum wonta ko arande en maɓɓe ni ɓe gontiri yahudanko'en. kanu yuzakkuna aslafahum tumbo ɓe ngara ka wigo kamɓe wiyete nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. kamɓe woni ɓiɓɓe Allah kamɓe woni yiɗaɓe Allah ɓe sennay koye maɓɓe ko nde alhaali bo kamɓe woni na yimɓe laɓɓe. kanu yuzakkuna aslafahum ɓeɗon cenna arande en maɓɓe ɓe ngara ka wigo ay arande en maɓɓe yimɓe salihi en yimɓe jeyaɓe Allah alhaali bo na ɓe ɓoociɓe ɓeɗon kolla annahum kanu mustaqimina way arande en maɓɓe ɓoociɓe ɓe ɓoocaki. wa hadha alqur'anu yubayyinu khaba'isa aba'ihim. qur'anu bo nde weeti fu ɗo waɗi ka wanginango yimɓe soɓugo baba en maɓɓe man. toni innal ladhina amanu nuɗɗinɓe bil anbiya'i annabo'en walladhina hadu be joɗiɓe nder yahudiya humul yahudu wan nasara be nasara en yimɓe injila yimɓe annabi isa humun nasara wasabina e bo tarotoɓe hakkunde ɗon da'ifatum bainal yahudi wan nasara hakkunde yahudu be nasara woni yebre wonde wiyete sabi'ina. to oɓe bo mbi'a wurto dina yahudu nasta dina nasara wurto dina nasara nasta dina yahudu funi man amana minhum billahi ɓe fuu maɓɓe to komoye fu jaɓayno na Allah amana minhum billahi nder maɓɓe ɗum heɓa ɗum ɗo Allah wal yawmil akhir ñalawmare dargal fi zamani nabiyina ha zamanu annabijo men ɗo to yahudiya wonnoma o warta nder islama to nasaraniya wonnoma o warta nder islama to o chanjowo dinaji ma o warta nder islama to oɗo wa amila salihan o wari hoykugal bongal bi shariati muhammadin sallallahu alaihi wasallama o jogi sharia annabijo sallallahu alaihi wasallama to kamɓe kam falahum ajruhum inda rabbihim ɓe ngodi mbar jari maɓɓe haro jawmiɓe mana sawabu amalihim mbar jari kugal maɓɓe ɗon wodani ɓe keɓa mbar jari kugal maɓɓe ɓe tawangal ha Allah ko moye nuɗɗini Allah nuɗɗini annabijo sallallahu alaihi wasallama to dina ko ɗum kay o waɗayno majonta kam ka lotama o warti laɓɗo wala khawfun alayhim iri maɓɓe ngala kulol dow maɓɓe wala hum yahzanuna ɓe sunatako bo. man amana bin nabi sallallahu alaihi wasallama ko moye nuɗɗini annabijo sallallahu alaihi wasallama tamassaka bi shari'atihi o jogi sharia annabijo fa huwa min almuslimina oɗon nder julɓe wa huwa min awliya illahi oɗon nder bo yiɗaɓe Allah alladhina la khawfun alayhim wala hum yahzanuna laatiɓe kulol wala dow maɓɓe ɓe sunatako bo. la farqa bayna unsurin wa unsurin wala farqo e hakkunde zamanuru kaza ko zamanuru kaza to ni o nuɗɗini Allah ni ko ɗum zamanuru ndo o tokki dina annabijo ka o laɓɗo tan sawa'un asluhu nasraniyun aw yahudiyun wala bo wigo leñol kazawol ko kazawol o nasarinkejo wari o nasti dina mana o masihinkejo no o warti o nasti dina o warti julɗo o warti laɓɗo ba julɗo ko moye o yahudankejo o acci yahudiya o nasti julɗo ko dina annabijo sallallahu alaihi wasallama to kanko ma warti julɗo laɓɗo aw sabiyun ko sabi'inkejo oɗon waɗi ka filago hakkunde dinaji man amma jonta o laaɓi o warti dina annabijo kanko ma o laɓɗo aw majusiyin ma bo o majusankejo mana o wala dina ko kayma
e wala ko rewano ɗo rewa lawru oɗo rewa leggal ko wala ko rewata ma funi to wari o nasti dina annabijo wala ke laɓɗoni o julɗo tan no wiyete iza garra bi shahadati to jaɓi kalimatu shahada wa amila bi shari'ati muhammadin sallallahu alaihi wasallama o hutini bo shari'a annabijo fa huwa min ibadillahi salihin oɗon nder jeyaɓe Allah laɓɓe tat e to goɗɗo nasti juldan ko ni daratake to wurtoyi wala ko yaali Allah be ha wurtoyi na jota ko warti oɗon nder dina na to o laɓɗo tan to ni na wa iza kasna misaqakum waskur inna yimɓe iza kasna misaqakum onon yahudankoen wakkati min ƴefti alkawal be moɗon wara fana fawqakum ɗura min ɓili tafare dow moɗon iktalanahu Allah mi ɗoppotumi tafare nde min asli daga asli mare lamma abaytum qabulaha wakkati shaliɗon jaɓugo alkawal ngal Allah alkani ɓe alkawal wi to nda deftere ɓe jaɓande sai ɓe mbi kai hamɓe kam ɓe jaɓata waqulna sai Allah sai mbimi on khuzu ma ataynakum jaɓe deftere dokkumi on nde bi quwwatin be sembe bi jiddin wa ijtihadin be gonga be tiɗɗinare wazkuru ma fihi kure ko wonder deftere nde imalu bima fihi kure ko wonder mare la'allakum tattaquna keɓon nden to ɗo yangada Allah lamma ata Musa bit tawrati da annabi Musa waddani ɓe deftere tawra o fiya takalifu woodi bo deftineji ɗuɗɗi nder mare woodi umrore al-amru wan nahyu wal halal wal haramu woodi umrore woodi kaɗaɗi woodi halal nder mare woodi haram nder mare imtana banu israila min al-amali bit tawrati sai banu israila bi kai nde kande ñaaɗi min kurata nde ɓe cali nde ɓe cali fa akaza jibrilu jabalan sai jibrilu ƴeftoy tafare ɗo foy tafare qarra mu askarihim fodde ɗuɗugo babal ha ɓe dari ɗo fodde ɗuɗugo maɓɓe tafare man yajugo mare ɗo fota ɓe maɓɓe to nde ɓe gaddi tafare dow maɓɓe o kano 600,000 nden bo kamɓe 1,600 600 kamɓe tan sai Allah ittoy tafare yajugo mare sudday ɓe pat maɓɓe maɓɓay ɓe nde ɓe gaddi tafare iktala jabalan ala qarrihim sai jibrilu ɗoppidi tafare fotore ɓe yajugo maɓɓe o rafa'ahu fawqahum sai o ɓilinde dow maɓɓe ndande ɓe ɗon gi'ade wa qala o wiyata ɓe innahum in lam ya'malu bit tawrati kama amara Allahu yasqulu alayhim aljabalu to jota kamɓe jaɓa nda deftere jungo maɓɓe annabi Musa wi to Allah wi nda deftere yeso mon to on jaɓi deftere Allah tafare dilla to on jaɓayi deftere Allah bo tafare hippo on pat halka on to ɓe gini jota kamɓe kalkay fa yahlukuna an akirin ɓe pat ɓe tammi halkugo to sai ɓe mbi to ɓe jaɓi nden ɓe jaɓi deftere Allah wa Allah wi to ɓawo on jaɓi nde alhamdulillah alimu indallah allahumma salli wa salli wa barik ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyika rasulika annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin